Mo renndaaka tago kursiyyu, kam e jonnde arsi fof. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Banndiraaɓe juulɓe rewintooɓe njooɓaari juulɗo, min calmini on. Min ngarti jokkude toɓɓere men ko yowitee toowal himme juulɗo. Toɓɓere men ko yowitii reentinde juulɗo kala leƴƴi ngaameela e lo're e ronkere. Siftorande juulɗo ko Allah e nulaaɗo mum kaali e toownude himme juulɗo o e hirjinde ɗum yo rento ngaameela. Joomiraaɗo no nodda ina wiya, "Saabiqu ila maghfiratin min rabbikum." Mbaɗde ada huccude e yiilaade yaafuya, e yiilaade hafraneede bakkatuuji, ummoraade e Joomiraaɗo. Waɗde ngol ɗo konngol riiwti ngaameela, riiwti lo're. Allah wiyi ko, "Saabiqu", mbaɗde ada, ngadondire. Joomiraaɗo reftini heen, "Wa saari'u ila maghfiratin min rabbikum." Keñoɗe, kuccon e yaafuya ummoriiɗo e Joomiraaɗo. Kuccon kadi, "Wa jannatin arduha as-samawati wal ard." Kuccon e aljanna, aljanna mo ngannduɗaa njaajeendi mum ɓuri lesɗeele, ɓuri asmanuuji. Ete ɗin ɗoon aljannaaji fof ko "u'iddat lil muttaqin", fodana ɗum ko hulɓe Allah. Waɗde en paami ɗo konngol "saabiqu", en paami ɗo kadi konngol "wa saari'u". Ngadondire, njaacoɗe. O haaɗani ɗon kanko Joomiraaɗo, o wi, "Fastabiqul khayrat", mbaɗde ida e geɗe moƴƴe, keñoroɗon ɗum. Joomiraaɗo rutti kadi wi, "Fa firru ila Allah", ndoge kuccon e Joomiraaɗo, ndoge kuccon e Allah. Ɗiɗo konngi fof kolliri ko himme toowɗo, kolliri ko waasde lo'de e waasde leelde. E nder ɗum ɗo, Joomiraaɗo wi kadi, "Li mithli haadha falya'malil aamiluun." Hono ni, gollooɓe yo ngollir ni, waɗooɓe yo mbaɗir ni, noototooɓe yo nootir ni, soko heñaade e yaacaade e toowde himme. Joomiraaɗo haaɗani ɗon wi kadi, "Wa fi dhalik", e oɗo sifa, "falyatanafasil mutanafisun", ɓurondirooɓe e fooɗondirooɓe e waddooɓe ko wiyetee concurrence ko, yo ɓurondir e oɗo sifa e ndiɗo mbayti. Banndiraaɓe tedduɓe, so tawino ko sunna Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Annabi haali heen ko heewi e ko yowti wiyetee uluwul himma, toowde himme. O haalani ɗum sahabaaɓe makko tedduɓe. O hirjini ɓe kadi yo ɓe mbaddu ida e ilal maali, e geɗe toowɗe. Kayfa la wa qad awsahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Holko haɗi ɓe idindirta e geɗe toowɗe e kala saha Annabi ina wasiyooɓe e ngaan ɗoon baɗal? Annabi sallallahu alaihi wasallam o wi, "Ihris ala ma yanfa'uk." Reerɗu e ko nafat ma. Wasta'an billah. Mballa kinaɗa, njiilaɗa ballal noon e Joomiraaɗo. Wala ta'jaz, woto ronku, woto lo. Yurwihi Muslim, ko hadis mo Imam Muslim habri. A yii ka ɗo haala, o wima ya reerɗu e ko nafat ma. Woto reerɗu tan noon kadi, njooɗoɗa, ala. O wi ko wasta'an billah. Du'a, mballa kinaɗa Joomiraaɗo. O haaɗani ɗon kadi, wima wala ta'jaz. Ummo gila law, tinnaɗa, ndadaɗa, mbasa fahde, mbasa ronkude. Geɗe ɗe fof nawrata. A yiɗat ko nafata, mballa kinaɗa e Allah, kono noon ndokka sababuuji tiiɗɗi, soko dawde law e hiirde jippaade, soko tampude e warñote. Sallallahu alayhi wa sallam haa jooni o wi, "Idha qamati sa'a", hay so tawi darngo dariima, "wa biyadi ahadikum fasila", tawa gooto e mon ina jogii fooɓre lekkel, ina foti ɗum aawde walla ina foti ɗum tutaade. Ƴeew tan, lekkel ngel ngannduɗaa hade mune tan bon ɓesnude ina waawi dañde duuɓi. Te ina aɗa wiya ko hannde darnga daroto. O wi hay so ko ɗum ɗoon, fal yagrisha, yo aaw lekkel ngel. Fa in istata, so waawi yo aaw lekkel ngel. Ko adii nde darnga daroto. Ɗum ɗo fof ko fannul injaz, ko mbaydi yiɗde neɗɗo, yiɗde neɗɗo yo si'nu. So neɗɗo o miijiima huunde, yiɗi huunde, fewji huunde, Islam wiyat ma ko ya ummo daro ci'na ɗum. Woto won ha, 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 woto won hami, hami, woto aam. Ƴeew tan, Annabi ina waawno faamde kiiɗo tamroowi, walla kiiɗo mucceteeki, walla kiiɗo manngoowi, so mi aawi ɗum, holko nafata? Ɓasde darnga koko daroto. Kono o wiima ɓasde tan a fellitino ɗum waɗde aɗa jogii, waɗ, si'nu ko miijinoɗaa ko, si'nu ko eɓɓunoɗaa ko, nde wonnoo ko ɗum yiɗaa e juulɗo. Sa happi waɗde huunde moƴƴere, waɗ. Ɗum tagi kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam, omo heewno du'oraade, "Wa as'aluka al-azimata ala rushdi." Aan joomam, mboɗo ñaagiima mawnina pellital am e dow peewal. Rokkam pellital timmungal e waɗde ko feewi, e waɗde ko moƴƴi, e waɗde ko nafata. Waɗde juulɗo foti ko jogaade pellital toowngal, gondungal e himme toowɗo. Wa kana min du'aahi, kanko Annabi, ene jeyanoo heen kadi, omo mooloo Allah haa no feewi, min al ajzi wal kasal. Kala nde o du'i, o wiya, "Allahumma inni a'udhu bika min al ajzi wal kasal." Aan joomam, mboɗo mooliima e ngaameela, mboɗo mooliima e ronkere. Nde wonnoo ngaameela ko bone mawɗo, haa teeŋti noon e juulɗo o, haa teeŋti noon e jiɗɗo firtude o. Kono ronkere kadi ko bone mawɗo. Kanko sallallahu alayhi wa sallam, omo wiyatno sahabaaɓe makko, "Inna Allaha ta'ala, Allah toowɗo o, yuhibbu ma'alil umur, omo yiɗi fiyekuuji mawɗi toowɗi. Wa yakrahu, omo añi kanko Joomiraaɗo, safsafaha, geɗe maayɗe lesɗuɗe." Allah yiɗe geɗe ko toowɗe timmuɗe, yiɗe geɗe ko gonduɗe hirjino, yiɗe geɗe ko gonduɗe coftal. Kono Allah yiɗa golle maayɗe, walla golle gaamɗe, walla golle ronkere, walla ni golle kadi ɗe ngondaani e ñeeñal. Banndiraaɓe, haa jooni ngal ɗo damal en uddata ɗum, haa eteɗen addude aayeeje keewɗe ɗe Joomiraaɗo haali heen e hadisaaji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗum noon ndewinoɗen yeewtere nde, ko arata ko ma en njokku ko heddi heen ko. Assalamu aleykum wa rahmatullah.